en puɗɗorima inde gueno jurmotoɗo jurmittoɗo en juulenilaɗo men korsuɗo mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwonima jinnaɓe men ɓe sababu woni godal men o aduna jinnaɓe wurɓe ɓe kala eɗen mbiya yo duuso ɓooy mayɓe ɓene eɗen mbiya nde Allah ɓeydata yurmede mum faade mabɓe kamɓe mayɓe julɓe kala en duwonima sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde hebla sukaɓe afrique weltare tifi dendal ngal laylatir pelle men dendagal rendoji men jaam Allah waale moon so daneri seeki ɓaleri feeri feeñi e windere feeñji e ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗal yurmede ko fate cellal aadi ñande alkamisa 17 e lewru avril woni setto hitande ujunnaje 2024 e sawto won musidɗo moon sehil moon haali Abouba tawi sawto woni ɗo fo ɗo en Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie so tawi koko ŋuñata ñañata less ko musidɗo men sehil men hono Moussa Selli Sy gorko mo Jowol Saare Moussa Selli Sy gorko mo Jowol Saare wela segane bawɗo hoddu bawɗo guitar tawa kadi ko belɗo dande e kala saaha mbaɗo golle paydiɗe no fewi e rendo men sikki ala aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi aadi men e galle o ko kala ñande alkamisa so tawi ala ko faali no wawi fodde foof eɗen gadda yewtere men buuɗal yurmede ko fate cellal aadi sikki ala buuɗal yurmede men cellal aadi no kewɗen wadde kala saaha eɗen gandini kadi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓoyata so hawre welede Allah jewte men buuɗal yurmede ko fati e gurdam annabaɓe ma ɓamtu ha no hannirta ni so tawi ala ko faaliɗo e balɗe sikki ala en jetti en jarni dendagal ardiɓe pelle men e dendagal kadi gandanɗa hoore maɗa ɓen ɓenninoɓe audioji woni jewte ene mbawa ɓenninde ɗumen e radio ji ene mbawa ɓenninde ɗum e réseau sociaux ji ene mbawa ɓenninde ɗum e dente men ha bandiraɓe foof mbawa ɓe naftorade nde won noon fayida yewtere tan ko heɗede fayida heɗede kadi ko naftorede en ñaago Allah yo Allah rokku en haalde ko ganduɗen Allah rokku en haalde kene nafa leñol ngol Allah rokku en haalde kadi ko leñol ngol le nana kene wawa famnude kene wawa naftorade allahumma amina sikki ala cellal kañum woni afo ngaalu cellal ko kañum woni afo ngaalu ko pular wi noon ko pular laaɓɗo ceer cellal noon so woni afo ngaalu mbiyen laaɓal wona afo cellal eɗen mbasiyo bandiraɓe ha joni nde tinnoto ɓeydo e laaɓal nde tinnoto ɓeydo tinnade e laaɓal nde wonno laaɓal woni foof kala to laaɓal woni microbe wonta ɗon toppirɗen laaɓal tigui tigui mbasen kadi gandanɗa hoore maɗa ñeykinade e laaɓal laaɓal noon foof mbasen wadde laaɓal kaffar on gandi kaffar kaffar kala jiiɗa ɗum ene nilka kala jiiɗa ɗum ene jalba kono sa ƴeewi to natata ɗo sa ƴeewi to huuɗi ɗo sa ƴeewi to yaltata ɗo a ancat kaffar no didorno walla kadi mbasen wadde laaɓal gori ay gori so fini subaka so yiiɗi joggude ƴewata ko nokku ɓuurɗo labde ngabba ha dow jogga
ɗum pulaar wi hoto ƴeew joori to joggarɗo ɗo ƴeew ɗum to walata ɗo ɗum noon tinnoɗen enenne mbasen wadde laaɓal nguri woni wadde laaɓal nguri noon ko yiyeede ene jalba ko yiyeede ene neera ko yiyeede ene ñanti tawa nder mum e bawol mum fof laaɓani tinnoɗen neɗɗo hoto laaɓir pour ha yimɓe kaala neɗɗo hoto laaɓir pour ha yimɓe jiya neɗɗo hoto laaɓir pour ha yimɓe beele ala laaɓir saabu gandanɗa ko droit ma laaɓir saabu andu sa laaɓani a sellata sa laaɓani nokku to gonɗa sa laaɓani cellal wonta ɗon nde won noon kala to tundi woni kala to ñonkor tawate musidɓe tedduɓe ko borosaji tawate ɗon ko microbe aji tawate ɗon mi rokka on yeeru ƴeewe hay sinno ko nder suudu maɗa so tekke ñobbi ha heewi to tekke liggi ha heewi comci liggi ha heewi hay ɗon musidɓe tedduɓe so tawi a dillini ñalawma sa naati ñalawma a dillini tekke ɗe ma yi ɓowɗi kewɗi jalta e ɗeɗon tekke ɗin ɓowɗi dutto e ma jamma ene gatma ene piɗma ene piɗa ɓesgu maɗa ha keeɓa hen raffijeyi woni paludisme ƴeewe nder cuisine aji meɗen nder paabi men nder cuisine aji men nokkuji defirɗi men ƴeewe kala to kaake ñooke keewi kaake so tawi nangue muti walla jamma ari so tawi a naatima taw kaffaruji e kowoje kewɗe e musidɓe tedduɓe ene promena e magasin ma walla so tawi hay soko ñalawma so tawi a foodi ñonkoro to woni ma yi kowoje kewɗe e kaffaruji kewɗi jalta hen kadi so ɓooyi wona ɗum tan saabu ma jeehe naati hen ma batiji naati hen ma luguji naati hen sen ndenaki kayne hay laadoji woni sertaji sen ndenaki kayne ñonkoro to heewi ma natɗon ne wonno ñonkorto ñande walla borosaji kewɗi jiiɗi koto ñonkorto heewi jiiɗi koto bagasuji ɗi bolle puyɗe keewi ɗum noon tinɗen no feewi e kala saaha seɗen mbawi évide ñonkoto éviten ɗum e kala saaha kadi lawƴen nokkuji men pitten nokkuji men e kala saaha bagasuji jaltine ha laaɓa wonɓe galleji wonɓe cuuɗi wonɓe guure men so neɗɗo ronkani e kala saaha bagasuji nder suudu maɗa matelaji maɗa e tappiji maɗa hay sinno ko lewru foof lawol gotol sa ronkani yaltin ɗum ha laaɓa mbaɗa ɗum e nangue saabu eɗen gandi wal borosaji kewɗi ko wayno ganduɗa wal feluji en gueɗon mbako nan natoji e nder matelaji so jamma ari ɗo finma ne hanma ɗanade ene adda ma rafiji so tawi kadi a yaltini bagasuji ma nangue ene wawa riwtude ɗiɗon borosaji ene wawa warde ɗiɗon borosaji eɗen gandi kadi saaha tappiji ɗi ndiyameji ne duufa hen tawa en tinani sukaɓe duufa hen ndiyameji tawa en tinani jeeya ne yoori walla ne saaɗi tawa ndiyam nana less waɗa odeur aji e kala saaha yaltinde ɗum boowal e nangue uddidde palanteji suudu mum e kala saaha waɗa aération ha hendu naata musidɓe tedduɓe fof koye laaɓal jeeya tinnoɗen toppiɗen laaɓal no moƴƴi toppiɗen laaɓal no feewi kala toppitiɗo laaɓal inchallahu taala ma borosaji kewɗi ma Allah dandu ɗum e borosaji kewɗi so Allah dandima e borosaji kewɗi ma Allah dande e rafiji kewɗi ɗum noon tinɗen no feewi toppiɗen laaɓal sikki ala oɗo saaha hande ko saaha gonaɗo saaha nguleki ko saaha nguleki cattuki no feewi ɓeetoɓe weeyo ɓe kaalino ɓe mbino hono 2023 hitande mayde nde hono mo wulde aduna o walla windere nde meeɗa hebde ɗum kono kadi ɓe puɗɗima jogade fayre wonde ko fuɗɗi e 2024 ko nguleyki puɗɗi ko yiyeede ke dattima hay 2023 dattima hay hitande mayde nde saabi ɗum noon ko réchauffement climatique changement climatique woni waylo climat ji changé ɗum saabi ɗum noon musidɓe tedduɓe ko eɗen gandi kala hitande e kala saaha eɗen ɓeydo bonnude taaridi meɗen leɗɗe coppama ha laaɓi hande gandanɗa hoore maɗa guure men leɗɗe natti lorede walla ladde natti toppitede ladde men lewama ha laaɓi taaridi guure men en coppi ɓe hen leewi mbaɗi galleji ɓe hen mbaɗi terrain ngaji ɓe mbaɗi hen jardin ngaji ko heddi ko laddeji men en coppi leɗɗe ne jeeya jamma ñalaw sartaji ndimdata leɗɗe ne jeeya ko ɓe mbaɗata ko sakuji ƴulɓe ne jeeya ko ɓuuri bonde ko
ko ummotoɓe nokkuji goɗɗi nokkuji goɗɗuɗi kañumen gaddata otoji walla kañumen luwata yimɓe gara lulo fodde lebbi duppa coppa leɗɗe men ha laaɓa duppa mbaɗa e sakuji walla mbaɗa e remorque ji mbaɗa e camion ngaji mawɗi nawa e guure teruji walla nawa e région ngaji goɗɗuɗi région ngaji men jeeyoya toon wona taariri men boni en naftoraki ɗum noon foof musidɓe tedduɓe ko ɗum falatono hendu ko ɗum addanno ɓuuɓol e ɗum oɗo saaha iwi ha laaɓi gasi ha laaɓi en natti hebde ɓuuɓol keñeli kadi garɗi foof mabɓo e meɗen ɗum noon en ñaago bandiraɓe guure men e sagataɓe guure ala ko mbawɗen wadde kala ko wawi waɗede e vacances activité ji batteɗi e vacances uji ko fati reboisement e caravane de santé woni tigui holkisaɗo ɓe cellani ne cafra ɗumen taw ko miskineɓe leɗɗe gadde docteur eɓe gadde ene cafra miskineɓe ene kolkiso yimɓe ko neɗɗo yahatno leydi e leydi walla wuuro e wuuro ko neɗɗo fiftanno kalisaji kewɗi meɗɗe ne seeje gadde leɗɗe gadde jomum holkise so tawi gandanɗa leɗɗe ne goodi jomum rokke gratuite en mbatta ko ɓuri ɗum moƴƴude kala ko watte e vacances mbimi caravane de santé e reboisement ɓuuri moƴƴude reboisement kadi ne waɗe kono ko ɓuuri hewde reboisement ɗi ko toppittaki saabu kala vacances e jii fodde 150 lekki so lorama vacances goɗɗo sen garti sen ƴeewi taw ko leɗɗe 10 walla 15 wuuri hen keddiɗe foof tara ko maayi holko addanta ɗum mayde wasde toppitede banggue rosede wasde toppitede waɗanede kalasal waɗanede galle tawa gandanɗa hoore maɗa beyi walla gueɗoɗi walla baali bonnata ɗum wasde toppitede ɗum saboto ha leɗɗe ɗe maaya ganden reboisement wona faaro ganden leɗɗe kadi wona faaro ene heewi nafoore no feewi ne heewi cellal ene fooɗa tooɓo ene faalo nguleyki ene faalo poussiére ene faalo keneli oɗo saaha ko saaha nguleyki cattuki wona so nguleyki noon holno ɓalli yimɓe ngulirta holno nangue hewirta yimɓe ko addi fof ko rafi biyeteɗo déshydratation woni ɓandu neɗɗo gasa ndiyam ha laaɓa saabu eɗen gandi kala ko hecciɗi so wone nangue eɗen gandi ne wayata yawde yorde neɗɗo ne e saaha nguleyki ene namdi ndiyam ha heewi neɗɗo ne foti yarde ndiyam tawa kadi ko ndiyam jonɗam no feewi ha tengti noon musidɓe tedduɓe nayeɓe meɗen e sukaɓe men tokosɓe tinɗen no feewi toppitoɗen nayeɓeɓe e sukaɓe tokosɓe guila bebbeji ha e sukaɓe tokosɓe yaroɓe duuɓi 3 duuɓi 4 ha duuɓi 5 ha tengti noon kadi cukalon kon mbawa wattude haalde saabu eɗen gandi walla yummiraɓe ko welsidiɓe walla yummiraɓe ko haajuji mumen ɓuuri ɗumen doole ha tengti noon oɗo saahaji ɗum ko réseau sociaux ji gaari ko neɗɗo ne wawi hippade aɗa yeccu yummiraɗo ne jogui bebbe mum ne muyna ne rokki ɗum endu junggo mum nane téléphone o anda endu ndu naati koye kine bebbe he o anda naati koye hunuko o anda ko naati koye nofuru téléphone makko musidɓe tedduɓe nayi junggo makko omo concentré omo jala omo fija omo wadde message uji goɗɗuɗi omo muñani bebbe makko tawa hakkille makko ala e bebbe o on noon eɗen gandi bebbe ono wawi walla cukalel makko ne wawi ɗomɗude ene wawi sohlude ndiyam o yejjita ni ko dokkunoɗo ɗum ndiyam walla o yejjita walla waktu o rokkuno ɗum ndiyam so wona jogoɗa cukalel goywel so woyi noon walla cukalel arsugue mum bebbe arsugue waɗa koye bojji ma woni woyi wiye ƴeewo somo selli walla woyi wiye ƴeewo somo heeɗi walla so ɗomɗani so tawi cukalel wayata sen ndenaki ne wawi ñallude guila subaka ha hiira tawa yarnaka walla yummu yarda ɗum subaka jooɗo ha ñawla tawa yardanani ɗum sukaɓe kala saaha surtout kiiɗo nguleyki tinɗen no feewi no feewi no feewi batten hakkillaji e bebbeji ɗi e sukaɓeɓe e nayeɓeɓe nayejo maɗa kala saaha ne ɓattiɗa ɗum ƴewan ɗum bidon walla pot ndiyam ɓaddina ɗum mbiya ɗum yo yar ne sohli ndiyam saabu eɗen gandi mawɓe goram ɓalli ɗi koko puɗɗi tampude ɓe ngala kaptorɗe ɓallu no feewi ɗum noon ɓuuri moƴƴude ko kala saaha ɓe ɓaddine ndiyam ko kala saaha ɓe jarne e kala saaha ɓe dokke boisson ngaji gandanɗa hoore maɗa taw ko moƴƴi celluɗi bawɗi gandanɗa hoore maɗa sofnude goddol jomum bawɗi yardude jomum ha ɗomɗita tinnoɗen no feewi e nayeɓe men tinnoɗen no feewi e sukaɓe meɗen e usten kadi gandanɗa hoore ma ya gartaji tuggi midi ha gandanɗa hoore maɗa tisubar less ha caggal tisubar ha takkusan fando yo yimɓe yo tinno yo usto activité ji men saabu en jii leydi Mali laamu leydi Mali waɗino kam kuulal ni yidde waylude waktuji sukaɓe janggata école foof ko yidde fabade sukaɓe ko yidde ustude ya garta sukaɓe on saahaji ko wayno midi ha yetti 14 heures 14 heures 30 ha 15 heures
ko sahaaji ɓurɗo wulde ko sahaaji nangue ɓuri hartade ɗum noon tinɗen no feewi gila e mawɓe ha e sukaɓe ɗiɗo waktuji kala activité mo neɗɗo waɗata so ɗiɗo waktuji yonti miɗo yonti waɗ feere ƴeewa sakkade less lekki walla gona nder suudu maɗa walla gona e nder less caali maɗa ƴeewa nokku taw ko nokku kidiɗo ko nokku gandanɗa hoore maɗa nangue fawata koye dow maɗa koye cellal jeeya rentade nangue koye cellal jeeya ɗiɗo ha tengti ɗiɗo waktuji tinɗen no feewi sukaɓe eɗen keewi nelde sukaɓe men e nangue hoore kellew saaha midi e kiiɗo nguleyki nela cukalel tawa aɗa yejjiri sodde tamate walla aɗa yejjiri sodde lamɗam eɗen gandi ha tengti e galleji men en waɗi cukalon ko cukalol laabkon deedi mbawa salade nelal kon cukalon en teski e nder galleji ñallata tan ko wadde yangartaji nelat tan joni joni ara joƴƴina ko nela ko nde gaynata nde joƴƴinta tawa an nelnoɗoɓe ni saaha holko jijjiɗa kadi mbiya joomum kadi a rutto walla joƴƴina tan goɗɗo kadi nodda cukalel ngel e nela ɗum heddo cukalel men en ñalla so sortude e nangue ene ñalla yaade ɗiɗo nangueji musidɓe te tinnuɗen usten nele sukaɓe ɓe tinnen usten nele sukaɓe men janggoɓe qurana almuɓe tinnoɗen ƴeewen surdeɓe yalade ko fate yalade nangue hoore kellew sortude e bitikaji walla sortude e taaɓe walla yaade ɗumnoji tinnuɗen walla waktuji mbawen fabade ɓeɗon sukaɓe sernaɓe jangguinoɓe ɓe yo sukaɓe yo cuure ɗiɗo waktuji sukaɓe janggoɓe école aji yo sukaɓe cuure ɗiɗon waktuji sukaɓe galleji neleteɓe jamma e ñalawma yo jumumen suure liggade ligganede ɗiɗo walla nelede ɗiɗon waktuji an joguiɗo liggeyaji taw joguiɗo ouvrier ji liggotoɓe e nangue tinɗiɗo waktuji so joni ƴeew yo jomumen dartin liggeyaji mumen so yiiɗi kikiɗe so yeehi ha ɓubni kirdo kono wol waktuji yo yimɓe évite darade e nangue yo yimɓe évite ɓoyde e nangue yo yimɓe évite wonde e nangue yo calo ɗum saabu ko rafiji bonɗi addata e neɗɗo guila neɗɗo warña ha gandanɗa mbaɗa warñede yetto guite nangue fasna gandi maɗa nangue so ranaki bonna guite maɗa hande so jii yogga e mawɓe meɗen hande koko gumi koko natti yiide ala ko saabi ɗum so wona nangue ɗiɗon nangue ɗe kiiɗo nguleyki yimɓe gondata hen so tawi kadi neɗɗo ne yalta so ronkani yo tinno yo wor ko fawi dow hoore maɗa saɗa jogui tengade mbaɗa tengade walla saɗa jogui kaala mbaɗa kaala ko wayno kaala ɓaleewa walla gandanɗama couleur goɗɗo taw ko bawɗo faddade nangue pawa e dow hoore maɗa ko so tawi aɗa yalta e ɗiɗo waktuji walla yalta e saaha nangue kadi eɗen ñaago bandiraɓe jahowo kala neɗɗo kala so yahata hay sino koto woɗɗani hakkude wuuro e wuuro saabu eɗen gandi ken nomaden eɗen gandi koye guure tokos keɗɗen eɗen gandi nde pinɗen foof ma neɗɗo waɗa ya gartade haaluji mum kumto hay sino de ko wuuro e wuuro jahata aɗa andi wuuro e wuuro ɓattodiri hayso kilométre uji tati walla hayso kilométre uji ɗiɗi tinno yoɓo ndiyam eɗen ñaago bandiraɓe kala neɗɗo yahata surtout ñalawma yo yoɓo ndiyam hay sinno an a ɗomɗani e lawol ene hasima fotte ɗum ɗuɗo dokka ɗum ndiyam paɓoɗa ɗum aynaɓe meɗen yo tinno kala to neɗɗo nawano ndiyam yo ɓeydu ndiyam dawoɓe guese yo tinno kala to neɗɗo ɓe yoɓatono ndiyam yo ɓeydu ndiyam mbaɗo ya garta wuuro e wuuro yo tinno yo naw ndiyam aɗa majjira mbalu maɗa aɗa yaade yiilo aɗa dama aɗa yaade yiiloyo tinno yoɓo ndiyam so tawi a fayi ndiyam ma nandara gasa waɗa feere garta saabu sa yuɓima ndiyam mbimi hay sinno de a yarani ndiyam ɗam ma fotte poɗɗo ɗomdude balla ɗum no yarde batten hakkillaji men kadi no fewi e dabaji surtout dabaji kumotoɗi walla dabaji nana e galleji men ko kumoteɗi ko mumon Allah yo dokki ndiyam yo jarne walla dabaji kumetaki ko wayno dawaɗi ko wayno ulluɗi men ko wayno pop koye galleji goni tinɗen battema ko mumon Allah ko haqqe yo toppiti kadi no jarne kala saaha ɓadine ndiyam ɓadina ɗumen ndiyam to woni e kala saaha gandanɗa hoorema taw ne wawi yarde eɗen jogui yimɓe joguiɓe parcelle aji walla joguiɓe plan uji walla joguiɓe jardin ngaji e nder galleji mumen ɗin kadi toppite to banggue ndiyam on saaha kadi ɓen joguiɓe jardin ngaji so neɗɗo ne yarna jardin mum yo yarna ɗum subaka law ko adi ko nangue ne fuuɗa walla kikiɗe kirɗo caggal nde nangue muti kala mo woppani yarnude jardin muɗum saaha nguleyki ñalawma ko wayno midi walla ko wayno 15 heures sa arinaki mbara jardin ma joni ha tengti noon ɗiɗo robinet ngaji eɗen gandi hande waɗa saaha robinet sa udditi robinet ndiyam pasɗam yaltata e muɗum eɗen gandi kadi ko tiwoji kewɗen hutorade tiwo d' arrosage ɗin tiwoji kadi saaha ɗi gona e nangue so tawi gandanɗa hoore maɗa hoppaki hutora ɗin tiwoji nangue waɗa kellew ma yi ndiyam gulɗam jaw yalta e majji so tawi a ruusi parcelle maɗa walla a ruusiri lekki maɗa so tawi a renaki joni joni lekki ki maya ɗum noon foof yimɓe mbatten hakkillaji men no fewi e oɗo saaha nguleyki gonaki
tiwo ma de rosage so tawi sabu eɗen gandi hande yimɓe hay ummade robinet faade nder suudu faade loonde hande yimɓe ko ma mbal tiwo pour ko ƴoguiri saha tiwo jeetake ene haɓɓe robine ene fiila dalli fiilo ittatake tiwo ittatake ɗon ñallata guila subaka ha yira e kiiɗo nguleyki noon e ɗum moƴƴi so tawi neɗɗo ƴoogi ko ƴoganno gayni tagga tiwo ma ha taggo gadda mbaɗa ɗum ɓuuri itta ɗum e nangue hande saaha cohloɗiɗa ɗum foof so ɗum ala saabu tiwo kala nde uddiɗa robine dartinɗa ndiyam ne heddo e nder tiwo e ɗam ndiyam gulɗam noon so tawi a udditi hayso jamma a udditi robine maɗa ngam rosde walla ƴogde ko ndiyam gulɗam ñalluɗam tiwo ɗam mbaɗam no pasɗam ni ko ɗam natata e jardin maɗa walla ko ɗam natata e ko jiɗɗa rosde ko e lekki maɗa so tawi a renaki joni joni suuma ɗaɗi ɗi ɗum waɗi so ɗon teski kala dosirowo tiwo saaha ceeɗu surtout oɗo saaha joni parcelle aji walla leɗɗe ene keewi mayde ko ɗum sabato ɗum noon kadi yimɓe mbatten hakkillaji men no fewi hande ko ɓuuri tengtude e yewtere meɗen ko rentade e kiiɗo nguleyki ko wawde toppitade yarde ndiyam kewɗam ko wawde gandanɗa homaɗa rentade surde hoore mum saaha waktuji ko wayno tugganma 15 14 midi ha yetti 14h30 fayi 15h woni saaha midi ha yetto waktu tisbar ha caggal tisbar nde juula yo sahaji ko sahaji gandanɗa hoore maɗa yimɓe poti rentade yimɓe poti ustude jaali yimɓe poti sorade poti wonde e galleji men mbatten hakkillaji men no fewi e mawɓe men mbatten hakkillaji men no fewi e sukaɓe men mbatten hakkillaji no fewi e rewɓe soyuɓe debbo coyɗe kala saaha ne foti yarnede kala saaha ne foti rentade ya gartaji ne foti rentade e saaha kiiɗo nguleyki ɗum noon tinɗen no fewi Allah walla en ballen koye men tinɗen no fewi kadi toppiɗen laaɓal nder noon e laaɓal boowal fof laaɓal galleji men laaɓal tarodde men hande ko saaha gandanɗa hoore maɗa modernisation ari moni kala yiiɗi hande so galle mahama so bane gorko maahi galle so joom galle ma maahi galle so bamma maahi galle fof hankkadi moni fof wiyata ko ma galle ma waɗe karoje wiyata ko galle ma waɗe douche interne woni douche nder karo noon e douche interne douche nder namdi ko laaɓal douche publique boowal douche uji men baba adama nden ɗi douche uji men ɓooyɗi tan fosse perdi ko mbawi jabde ko douche uji joni jaɓata ɗum kabinaji joni douche uji joni toilette uji joni mbaɗana ko fosse uji boowal mbaɗana ko tiwoji mbaɗana ko chaise uji anglaise walla chaise uji turque namdi ko laaɓal namdi ko lawƴede tigui tigui noon neɗɗo toppitirto laaɓal hoore mum ni douche uji ɗi ɗo ngal laaɓal jiiɗi douche ma lawƴe cabine ma lawƴe nde kala neɗɗo fini subaka ma waɗa hen ndiyam ha heewa waɗa hen détergent waɗa hen ganduɗa produit ji ne goodi ne wayno leydi hande kala to neɗɗo tolli produit ji mum ne goodi so tawi a ronki boni eau de javel ne woodi woni onon mbiyata eau de javel ene woodi eau de javel ne woodi grain ene woodi gandanɗa hoore ma liquide ganduɗa eau de javel mbaɗa ɗum déjà mbaɗa ɗum duffa ɗum e tarodde maɗa duffa ɗum e weesi maɗa ene wara microbe aji ha tengti noon e douche uji nder namdi ko ndiyam tigui tigui men ñamdi bandiraɓe kadi ne mbattata hakkillaji no fewi neɗɗo yo tinno kala no jaaɗa toilette woni jaaɗa hebloyade ƴeew sabunde ma coɗoɗa jungo ma coɗoɗa sabunde ha laaɓa coɗoɗa jungo ma sabunde ha laaɓa e kala saaha kool kissuɗa ciguineji maɗa itta kool kissuɗa woni koltoɗa ciguineji maɗa itta ciguineji saabu hunde pop e aduna segene ɓuuri wawde nanggude tundi hakkude segene so segene yalti hakkude mum e gandanɗa hoore maɗa segene oto haaɗi e nguru tewngu haaɗi ɗo tundi kewni ko ɗon natata so neɗɗo ŋañima ko noon tuudi natata so neɗɗo yeehi tarodde so rendaki so laɓɓinima ko hen gandanɗa maɗa wooda ko heddi nata e nder ciguineji so tawi a memi ko ñamete walla lawƴi ko ñamete walla ñamde yimɓe walla yarde naggui pot jardateɗo musidɓe tedduɓe so tawi a rendaki microbe aji maɗa natta e nder reedu maɗa walla goɗɗo ara hutoro microbe aji naata e nder reedu mo heeɓa rafiji ɗum noon tinɗen no fewi e laaɓal koye men neɗɗo e kala saaha yo holkiso ciguineji mum neɗɗo e kala saaha toppito sukaɓe maɗa so tawi a yi ciguineji mumen jalti sene mbawi holki ciguineji mumen mbiya yo kolto so mbawa ƴeewa gandanɗa hoore maɗa no kolkisina ɗumen ittina ɗumen ciguineji mumen ha laaɓa gowna ɗumen kadi holkisade ciguineji mumen gowna ɗumen kadi e kala saaha nde fini subaka yo brosse yo ƴettu brosse lawƴi kuɗu mumen ha laaɓa brosse o ko adi kene leluyo yo brosse kuɗu mumen ha laaɓa mbasa jogade kunude luɓde mbasa jogade ko wiyete carte d'identité woni rafi ñiiƴi saabu so tawi a welsinima ɗum janggo e jamma a ɓi ara ñiire musore dawanma ummade wuuro e wuuro walla yaade ñallude hôpital pereɗa ordonnance uji itta ñiire foof ɗum netaɗo wawno toppirade ha on kadi wasa yettade jomum
jomum kadi abitiya porosade gila subaka law porosé abiyade ko adi kene lelo guila ne famɗi so mawni mawna e ndin mbaadi Allah danda ɗumen hen so borosaji keɓata ko coccorɗe no goodi yo jomum toppir coccorgal mum yo neɗɗo toppir coccorgal muɗum so neɗɗo kadi ne looto toppira laaɓal muɗum tigi tigi looɗo ɓuftade wona ƴettude siwo ndiyam tan ne jurto walla satala ndiyam ne jurto yo neɗɗo jogo sabunde mum jogo jampi mum forota ɓandu mum ha laaɓa ƴufna ɓandu mum lawƴa ɓandu mum ha laaɓa ɓandu kadi so neɗɗo looto toppito walla ñooki ñooki nder ɓandu muɗum nokkuji ɓurɗo joñade ko wayno nafɗe ko wayno gandanɗa maɗa less wuddu jomum e nokkuji goɗɗi jomum tinno yigga forta ha laaɓa ha wiye cer toppito laaɓal toppito salo hendu mettudu salo odaraji e kala saaha caleçon maɗa woni kilote maɗa walla ɗaccon haqqe silib maɗa e ko walla caleçon ko mbawɗa sakkude foof kala saaha tinno hoto ɓorno ɗum ko ɓuuri laabi ɗiɗi ko ɓuuri ñalawmaji ɗiɗi hayso gotel joguiɗa aɗa wawi sa funne mayla laaɗi ɓof luppa ɗum ha laaɓa lira sa fini subaka gandanɗa hoore maɗa ɓornoɗa e aɗo saaha nde nangue ne woodi caleçon ko rafiji kewɗi ene ŋortito hen ko wayno infection ngaji e foof sa liri ɗum e jeeɗon nangue ma microbe aji ɗima ha laaɓi so tawi kadi ko rewɓe keewi bandiraɓe rewɓe keewi lirde caleçon ngaji mumen ko nder cuuɗi walla nder tarodde ɓen kadi yo tinno so jomum ronkani ɓaade jiiɗa wadde e nangue ko addi kene ɓorno yo faw hen fer courant so tawi a fi hen fer courant micro so a liggi nder tara walla nder cuuɗi wawi buubi juuro hen ene wawi buubi coofa hen ene wawi gueɗe goɗɗe ñanta hen so tawi a ɓornima ɗum kadi ene wawi waɗande rafiji ɗum noon saboto ɗum ko piya hen fer ma courant walla fer ma ƴulɓe paasa ɗum ha ngulekki naata hen ha wara microbe aji ɗi ha laaɓa ɗum noon foof ko gueɗe dandoji yimɓe ko fati infection ngaji dandoji yimɓe ko fati e ngato ngato e ngato ngatoji kewɗi ɗum foof saboto ɗum musidɓe tedduɓe ko barasaji mbaɗi ni ɗum noon tinɗen no fewi tinɗen laaɓi meɗen toppirɗen cuisine aji yo laaɓ galleji men yo laaɓ neɗɗo fini damal galle muɗum moni foof dokken yeru tan wuuro moni foof so fini ƴetti baale mum fitti damal galle mum enen fof eɗen gandi guure men ko galle galle moni foof fitti damal galle mum to haadi ɗo mi fitti damal gallam ha to kadduɗen an a fini a fitti damal galle ma ha to kadduɗen wuuro laaɓat tinɗen pitten galleji meɗen pitten damal galleji meɗen ƴeewen sakuji mbaɗen hen pobelaji hande alhamdulillah rabbil alamin sartaji no goodi otoji no goodi arnoɓe pobelaji tinnoɗen mbaɗen pinde fof yo fitta damal galle mum fitta nder ha laaɓa fitta boowal ha laaɓa ƴeewa pobel maɗa mbaɗa hen walla sac maɗa mbaɗa hen ha daña dufoyo fof yaha rufoya mbasen gandanɗa ko maɗa bonnude taariɗi meɗen mbasa bonnude galleji meɗen tinɗen no fewi kadi guure meɗen eɗen gandi hande guure men kala wuuro garɗa atat pobele wedda ha gaɗa wuuro ɗon tawata pobele ne wedde ruufa saaha ndi koye beddaji meɗen ɗum noon musidɓe tedduɓe so hendu wahlima artire men luuɓol artire men jiibaji bedde e nder guure meɗen odiraji hande rafiji kewɗi ko wayno fièvre typhoïde ko wayno sinusiji kewɗi ko enen caabi rafiji ɗinmi ko wayno neɗɗo ƴetta kuusuji beddo sara galle walla damar galle kuude ko jiibi beddoɗa sara damar galle bedda so jamma ari walla so hendu wahlitima tan o jere ara e meɗen ɗum noon foof eɗen poti salade sagataɓe wuuro calo ɗum ƴeewen nokkuji ciñiɗi bawɗe toon pobelaji weddete hen e kala saaha kadi tawa eɗen mbawi fitta ɗum ha laaɓa eɗen jogui sakataɓe guure men eɗen jogui maire uji men eɗen jogui pop sen darima en cilginima tan ma Allah wallu en guure men laaɓa galleji men laaɓa son laaɓi cellen kisen buuɗal yurmede so feri feeñi feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo ko fate cellal aade ha tengti noon ko fate laaɓal ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba yo jaam Allah ñallan en